assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde mon e kala saaha noon kadi min dañiri weltare huccidde mon e oɗo subaka aljuma hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗen en jaam juma moubarak ɗum noon ko salminde goto fof inde kono kadi goto fof manama yettore serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama juura berta ƴuude ñaga duwaw yuppoy Sénégal e aduna foof ha oɗon ɓuura sawo hollude en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna fof ha oɗon ɓuura sawo hollude en caggal ɗum noon addande on tan ko ɓuuri tengtude jayndeli ɗi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonde bamum Moussa Niang baba no subaka o waɗi alhamdulillah rabbil alamin Aissata Ndiaye min calminima min ñaguimama duwaw kono kadi min mbi oɗon duwaw mo ñaguiɗa yo jomiraɗo subhanahu wa taala jaɓanen no mbiɗa ni aljuma moubarak yo Allah wadda aljuma moƴƴo malaɗo ko dewɗen Allah e nder yontere kala yo jabanen kala ko gofuɗen hen tahiɗen hen yo yaafo hen mana no Aissata Ndiaye en calmini kamɓe kala caggal yettude Allah e julde rasulu sallallahu alayhi wa sallam nene baba e jinnaɓe men e seereɓe men kamɓe kala ɓe calminama ɗo ɓe mbawi wonde no ɓe mbawi wonirde ko noon tigui dernier numéro de la semaine noon tigui ko ɓuuri tengtude hannde ene wayno ganduɗa ko alhaaliya on poste premier ministre ɓe gartiri ɗum hol dalilaji kono kay hol sababuji natal hoore leydi Macky Sall e nder yoguey jaydeji leydi Sénégal e oɗo subaka jayde gendire ko natal gardiɗo leydi ndi arti hende lamtor bour gueɗe Macky Coumba Cimo noon tigui ɓe mbimo ɓe mbi ko ganduɗa tigui toto yano tawtoriyede ganduɗa kayya ko on journée internationale des contre les violences faites aux filles et aux femmes ene wayno o yeehino toto Kinshasa e noddago on Félix Tshisekedi gam kayya jabtade walla mbiyana yuɓɓinde oɗon ñalawma no hannirta ni o wiide ko ganduɗa ko oɗon silence yo gastigi ndeɗon deƴƴere e ndeɗon deyre ene wayno noon ɗeɗon caɗele e ganduɗa kayya ko musibaji pawteji rewɓe yo dokko ko hunde fonde gasde o wi ɗo to aduna tolni mana 21e siècle ɗeɗo gueɗe baɗi ni potani yeede konki hoore leydi ndin tawi nder heloɗiɗamo ndeɗon jayde le soleil caggal kan ɓe garti e oɗon systéme éducatif ene wayno noon ganduɗa kene tolno e ujunnaji jeetato e temedere ganduɗa kay nouveau enseignant waɗama affecté e Aissata Ndiaye 8100 enseignant waɗama affecté e nder guure ene wayno ko ɗum woni ko tawete nder jayde ndi gendiri caggal jayde le soleil jayde enquête jafoɗon enquête ɓe gatti koye oɗon poste premier ministre ɓe mbi ko calcul aji kewɗi wonande hoore leydi Macky Sall ene wayno goɗɗo cuɗɗo hen ko gui on ganduɗa ko ex ministre de la justice Ismaïla Madior Fall o arti tigui ganduɗa ko hol dalilaji kono kay hol impact tigui mo wawi wadde kono kayya hol caɗele ɗe ganduɗa kayya on poste premier ministre o artitama holko wayi ñawdude goɗɗo cuɗɗo hen ko gui wiyete ko Abdoulaye Cissé ɓen kala kongi mabɓe ne tawi nder ndeɗon jayde jayden koɓe enquête loski ha bundi oɗon alhaali ɓe garti tigui holko saabino guittugol ganduɗa tigui oɗon alhaaliya kono caggal kan jayniyankoɓe enquête garti tigui koye modification oɗon code électoral Aissata Ndiaye ɓe wi ko toɓɓe kewɗe ganduɗa ne waɗi préoccupé walla mbiyanna ene tuuli koye ganduɗa kay ko ɓen député ji leydi Sénégal kan koye hello neeɓo ɓe garti tigui e ganduɗa ko rapport l'autocratisation en Afrique de l'Ouest ɓe mbi ko les bons et mauvais points du Sénégal ɗum woni ko winda e nder neɗon jayni enquête jayde quotidien le quotidien hoore leydi ne siifa natal makko tigui kanko o Bourou Mariama Faye e hello jeena nden jeynema Jambal Diagne ɓe gatti ganduɗa tigui hol jogorɗo toɗɗede wonde premier ministre mi duwnimo yo won Idi Diallo walla ganduɗa pourquoi pas an Aissata Ndiaye gona premier ministre ɓe mbi ko choix du futur premier ministre préaction maximale ganduɗa kay ko hunde ganduɗa kay ko yogue mabɓe enen ganduɗa kay keɗen daari e ala oɗon alhaali ɗum saabi jayniyankoɓe mbiɗon ko on challenge pour les premiers ministrables ɗum noon woni ko tawete nder ndeɗon jayne kono kay hol jogorɗo toɗɗede ɗum noon foof de ko kumpa woni mo wona kumpa tan e mum ko hoore lendi kono oɗon texte ma waɗi étudié to assemblée nationale caggal tigui artirede e waylude oɗon constitution beele tigui oɗon poste premier ministre wawa tigui artirede no hanniri ni caggal kan on docteur Aliou Ba gorko pawnoɗo jungo e alhaali fof médicament ene wayno kanko e ɗiɗon sinoaji kamɓe kala ɓe goppitama e wiide jayniyankoɓe ganduɗa tigui ɓeɗon ɓe ganduɗa ko le quotidien caggal kan ɓe garti koye alhaali ya jamme ɓen kala ɓe ganduɗa ko victime aji walla mbiyen ɓen kala wurnoɓe caɗele e laamu makko nguɗon goomu Amnesty International yiiɗi ko yo ɗuminna ganduɗa kay kanko ya jamme yo ñawol faye makko walla mbiyanna ɓen tigui kokkite dalilaji mumen kono kayya ya jamme ñaawe e ɗiɗon musibaji ɗe waɗanno jayde futur média l'observateur ɓe mbi ko profil on futur premier ministre hol jogorɗo wonde ko consensuel transversal ganduɗa kay koye oɗon fannu dawrugol ɓuuri tigui jojjude kono kay holmo Macky jogori toɗɗade kono kay holko jogori wonde oɗon profil mum holno jogori wade kono kay hol oɗon neɗɗo ene wayno ɓe luski hen e ganduɗa ko Aissata Ndiaye e wagginde ganduɗa ko haqqilla e leydi Sénégal jogori wonde ko o kono kay
alhaali oɗon ine junngo makko ɗum koye hello neeɓo ha hello jooɓo kono kay ko adi oɗon élection beele de leydi men Sénégal fayi koye remaniement ministériel walla ganduɗa koye wadde décision oɗon gouvernement goɗɗo watte foof de ganduɗa en desini ɓoyno hannirta ni caggal kanɓe gaari tigui ɓeɗon ɓe ganduɗa tigui ko jowoɓe mogguiyenkoɓe leydi Sénégal taw kay ɓe mbi ko enquête ganduɗa ko lorsque ɓe mbaɗi e ɗiɗon téléfilm aji holko sakki lessa holno ɓeɗon guurdi beele de koɓe jooro ko ɗum woni koɓe guuri walla ganduɗa ko ɗum noon tigui ko hirjinde walla famminde ɓesgu Sénégal fof de koye hello jatata nden jayde yousumaji guen tawate jayde Vox Populi natal on porte parole de la présidence porte parole mo APR o wiyete ko Seydou Gueye o hokki tigui sababluji ganduɗa kay hoore lendi Macky Sall waɗi surboke Seydou Gueye ganduɗa ko arti oɗon liste nouvelle gouvernement économique et sociopolitique mo ganduɗa tigui o holliti kañum tigui ganduɗa ko dernoɗo sahde oɗon brosse covid 19 kono kay on gouvernement waɗi adopté on PAP2A e on agenda diplomatique international mo ganduɗa tigui hoore lendi en exercice union ganduɗa ko africaine ene wayno hoore lendi Macky Sall jogori arduyade 2022 2023 beele de ko ɗum noon tigui ganduɗa ko tedde balaɓe makko gam kayartirɗon poste premier ministre ene jeeya sababuji ɗi ganduɗa Seydou Gueye ya limti ɗum hen tawi nder hello ɗiɗaɓo ha tataɓo nden jaydem ganduɗa ko Vox Pop jayde las oɗo subaka wi ko ganduɗa ko nde hoore lendi islika ɗon ene wayno ganduɗa ko ɓen tawateɓe APR walla mbiyen ɓen gouvernement makko mbi ko yaram kala l'APR et le gouvernement assure le savent APR béni la mesure du président de la république kamɓe foof haɓe jaari hen kono kay goto mo ganduɗa ko gartuɗen ko Oumar Gueye porte parole du gouvernement o ya aucune tâtonnement hay ganduɗa tigui ala ko ñuhina e nden feere walla mbiyen e nden eɓɓorde nde hoore lendi Macky Sall ƴetti caggal kamɓe garti alhaali ɗum ko wiyete ndeelam ganduɗa kay ko exploitation pétrole et gaz ɗo e nder leydi Sénégal compromis dynamique e wiide jaynenkoɓe lasakane hello jeeɗiɗo ndeɗon jayde les échos koda les échos oɗo subaka arti koye oɗon gorko toɗɗaɗo nouveau doyen des juges d'instruction ene wayno wiyete ko Oumar Maham Diallo ene wayno ɓeɗon hujjikintoɓe avocat ji cuuti hen kongi holno oɗon gorko beele de mo waw jogade o jogiro ɗum nundal o jogiro ɗum e dow potal foof de ganduɗa ko namdal ɓe mbaɗi kamɓe ɓeɗon jaynenkoɓe les échos kono wonɓe suɗɓe hen kongi ko maître Ciré Clédor Ly maître Moussa Sarr maître Boubacar Cissé e maître Ibrahima Menga kañumen kala kaali holno jiiri oɗon alhaali foof dene tawi nder hello jooɓo ndeɗon jayde les échos ɓe garti tigui oɗon rapport 2021 genre Sénégal de l'Union européenne ɓe mbi ko 78% manam capanɗe jeeɗiɗi e jeetati kala temedere jeɗɗa e rewɓe ene guuri caɗele e nder galleji mumen en guuri caɗele e nder gurdam mumen ay sen jeeyi ɓe mbi ko 16 piccal jeeɗiɗi kala temedere jeɗɗa violence uji sexuelle waɗama e rewɓe e nder ganduɗa kay koye nokkuji liggorɗi ɗum nden tawi nder hello nde nayaɓo nden jayde les échos jayde libération arti koye natal on Moustapha Gueye ganduɗa kay on ganduɗa ko taximan baraɗo toto point o warda noon Aissata Ndiaye ko 14 ujunere saabi ɓe jooɓi fitan makko Mohamed Diop mo duuɓi nogas e ɗiɗi wondude Ibrahima Semega mo duuɓi nogas e nayyi kañumen de ganduɗa ko mbari walla mbiyen jooɓi fitan oɗon taw koy ko jaaseje ɓe coppimo haw yalti aduna ene wayno noon oɗon taximan Moustapha Gueye tawakene ma e nder auto mum toto point e ene wayno ɓe kolliti ko téléphone makko noon saabi o wiita saabu on téléphone tawa ko juuɗe Ibrahima Semaga ganduɗa kay ko kañum tourni oɗon dow kono kay ganduɗa ko oɗon o holliti ko Ibrahima ko Mamoudou Diop Mohamed Diop kañum tigui yooɓi fittandu oɗon saabu tigui ko kañum hokkima oɗon téléphone foof de haaɓe no toto commissariat mo point Diop kadi jayde stade uddata dama jaydi stade e natal on Edouard Mendy ɓe mbi ko les gants qui dérangent en Europe la couleur de sa peau woni ganduɗa ko cri ngol ɗon ɓalol ngol o jogui wondemo ɓaleejo wondemo afrique najo kono kay wondemo ganduɗa tigui bawɗo e nder mabɓe saabi tigui ganduɗa ko Aissata Ndiaye ɓe keftinani mbawko makko France football ko kañum tigui jogui oɗon ballon d'or ndeɓe pammini ɓe mbi ko ganduɗa Edouard Mendy explication ngaji ɗi ganduɗa ko leerani ɗum saabi janenkoɓe stade mbi ko les explications surréalistes ganduɗa ko haydara ɓe tumnaki haydara ɓe pawani alaɓe hay dalil goto moɓe jogui wasde wadde Edouard Mendy e ɓeɗon ɓe ganduɗa foddiroɓe oɗon arara e ballon d'or caggal ɗum ɓe mbi ko image makko waɗanoma utilisé ñanden sagande Benzema Mendy wiya kañum nene waɗi incarcéré pour viol ko natal Edouard Mendy ɓe mbaɗi foof de ganduɗa ko tilmudemo foof de ko lesɗindemo foof de ko ustude dole makko e nder Europe kono so Allah huuɓi foyre ganduɗa ko haside wifndeja ɗum tigui noon ɓe mbi ko manque de considération de la FIFA avant de se rectifier Aissata Ndiaye ndeɓe mbaɗanimo hen jour uji hewɓe kasi Sadio Mané e ko way noon kono ko manque de respect des injustices à ne plus finir
ko ɗum nde woni ko wuuri oɗon gorko Edouard Mendy ɗum woni ko tawte nder jayde stade ɗum rendi woni ko tawte kelle gadane jayde leydi Sénégal e o ñalawma aljuma 26 novembre noon tigui Moussa Niang ɗum ko uddide eɓɓore wonde woni tan banggal gueɗe rendo Moussa Niang gueɗe rendo noon hande en diwata banggal sport woni coftal ɓalli artude tan eko Edouard Mendy wona kanko tan walla mbiyen wona sénégalais ji tan kono ko africain ji fo mana africain ji ɓe ganduɗa jogui ko guuri ɓaleji saabu Moussa Niang ne wawi wiyede ñande fo koɓe tan jorɓeteɓe peɗeli koɓe jopeteɓe peɗeli hayni so match uji dañi ko faye ngal ɗon banggal eɓe heewi wullede ko way noon Moussa Niang ƴeewa oɗo ɓiɗɗo gorko ko holliti kamɓe tubakoɓe fo e kamɓe ɓuuri andude darde makko e nder football mabɓe oɗo saaha darde makko e banggal liggey makko e oɗo saaha kono noon ene heewi ko wayni ena daña saaha fo way tan kono ɓaleɓe mbawa yettade won niveau te Moussa Niang kala niveau kamɓe kala ɗoɓe jetti ko ɓaleɓe yettiniɓe ɗon ƴeewa hande Moussa Niang équipe mo France sa yaltini hen ɓe gona ɓe ganduɗa ko ƴettuɓe nationalité ji Moussa Niang ala ko heddoto hen équipe mo France a ƴeewat hande cikka ko équipe Afrique fettata heewani français ji so wiyama heewani français ji noon wona jibinaɓe toon koɓe ganduɗa ko raneɓe tan ne heewi banggue goɗɗo e banggue goɗɗo hande club aji ɗi est ce que ma yi hen club Moussa Niang mo ganduɗa a yiyani hen ɓalejo dariɗo mantiniɗo mo ganduɗa dariɗo e koyde Sadio Mané walla dariɗo hande e koyde Edouard Mendy heewani hen kono koɓe poti tottede ko e banggue koɓe jeeyi ko woni haqqe mabɓe woni koɓe tottaka Moussa Niang ko noon tigui Aissane Ndiaye alandin c'est la couleur qui fait défaut ko ɗum tigui woni koɓe guuri racisme ganduɗa tigui ala place ay nokku tentuma e nder football saabu ganduɗa ko windere nde kala walla mbiyen yogue sukaɓe hande ko football ganduɗa jewat ce sont des amateurs du foot wadde so tawi ganduɗa ko caɗele ɗe ne gummiri oɗon fannu walla mbiyen so tawi ganduɗa ne waɗi ségrégation raciale ko hunde ganduɗa ko forani wonde en jin ɗum raftande nde Aissane Ndiaye avec Sadio Mané poɗɗo ganduɗa ko nawede walla mbiyen waɗede oɗon liste ruttinaka walla mbiyen waɗaka e ganduɗa koye ɓeɗon tigui Alisson Becker gardien mabɓe ɓe mbi ko ɓuuri gollade Sadio Mané kañum tigui woni waɗade hen hikka ganduɗa kay ko arte makko kanko Edouard Mendy to fonno waɗede oɗon liste o waɗaki hen waɗi hen yimɓe ɓe ganduɗa ko mbaɗani haydara wonɗa ko Ligue 1 française fademo toto Premier League o holli tigui ganduɗa ko de quoi il est capable o holli tigui ganduɗa hol nafoore makko o holli tigui ganduɗa ko hol mbawko makko wadde mbiyen so tawi ganduɗa ko Edouard Mendy hande ñakke ɗum noon walla mbiyen yiyaka oɗo liste haydara wawa famirede so gona ganduɗa kay ko ségrégation ala explication mum koki par ce que ganduɗa ko France football kamɓe jii ballon d'or mabɓe kamɓe kokkata mais so tawi ganduɗa ko critère aji holtoɓe tumni koye mbaw ko jomuɓe tumni walla ganduɗa koye darde joomum voilà mo dari ndeɗon darde so tawi ganduɗa ko wone publicité ji walla ganduɗa ko wone ganduɗa ko organisation ngaji ɗum noon vraiment ko c'est déplorable parce que le foot c'est le foot ko mbaw ko tan ganduɗa ko jugere ko clean jugere envers les gardiens goɗɗum ɗum Aissane Ndiaye wona hunde fuɗɗide joni en ɓooyi yiide ganduɗa ko joueur wone nder stade werle banana en ɓooyi yiide ganduɗa ko joueur wone nder stade wulle Sadio Mané waɗama ɗum Liverpool Kalidou Koulibaly waɗama ɗum Napoli ganduɗa ko Sakri o Marega mo Mali waɗama ɗum woɗɓe mbaɗama ɗum mais oɗon ségrégation fo alande jeeya hen min mboɗo feeli ganduɗa ko ɓeɗon mais mboɗo feeliɓe nde Marega joueur malien o wullani ndeysan affaire o muusi yimɓe foof gandani mbaɗa ɗum statut je suis Maïga debbo goto yalti o wi moi je ne suis pas Maïga tu vois ɓe wi ko holko tagi wonani Maïga oui parce que en keɓat ɗo eɗen bartonoɓe avant koɓe gono hunde eɗen bartonoɓe soɓe jeeyi oto ɓe desta rewɓe tubakoɓe goppen Moussa Niang koye ɗi konngudi gurde tan roɓɓindu jaydele meɗen no oɗo subaka aljuma hande ko tottude won adi altine so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah waɗanen jaam ɗum noon ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno bamo Moussa Niang heɗen noon e banggal caméra o ko Ibrahima Thiombani wondude e Ndeye Fatouma Sall